Alekus 070-37-500-670 Naku Idris Mantala. Ande tegal modon haɗi Baba Yali warti ango Fatimatu warti Maryama Beldum wala weta. Mudir hore semilela ango amarya hande dabilam do am daraja annabi jo hauti ko moy fami ikon e mawɓe fundaɓe ɗon yaali indiraɓe noddi e fundaɓe yaali ande baba yaali bangi Fatima. Jomo meɗen baba yali hande bangi Amaryama ko ɗum Fatima dalila bangal moɗum yotti. Tander manga Idris Mansala ndami yotti ko onno dami dan amanar Hajiya Samira ko moy andi alkawal shaka mon shiki hande ko moy andi Kenya na ɗum hande derdiraɓe mon fu nda ɓe hawti della ɓangal mo